tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe wawɓe hettade amen kala dewo biir oɗo saaha mo gonɗen eɗen taweɗo hen e cuuɗi meɗen ndulmaji demɓe sikki ala eɗen goni ko wiyete Waly Sooma noon ko nokku ndema hande ko yewtere men faati koye ndema ala ko kalaten so wona ndema ɗo e ndulmaji demɓe eɗen taweɗo henno e nokku biteɗo Waly Sooma woɗɗani maayo joni min jaaha min paa e hoɓɓe mawɗon ketta ɗum ko min jogori haalande on. musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe nomin mbirno on naane eɗen tawi hande e cuuɗi meɗen ndulmaji demɓe sikki ala ko fate banggue ndema hande koɗo henna cuuɗiɗen kono kadi jooɗiɗen koye Waly Sooma oɗon gandi so wiyama ndulmaji demɓe ko wuuro ndema ko wuuro gaynaka ko wuuro foof ene taweɗo hay awoye hoore mum sitaram golle en ɗanniyankoɓe yaaɓe ha garti kuccani ndema ka ɗaccunoɗo henna foof ene taweɗo henna ɗo e cuuɗi meɗen ndulmaji demɓe sikki ala ma en joddoɗa hen hande humpitiɓe ndema taw kadi ko tawɓe ndema anduɓe ndema wawɓe haalande en holko jogori rokkude en haqqillaji keesi ko fate banggue ndema holno mbatten ha bantoɗen kono kadi eɗen jetti Allah subhanahu wa taala eɗen jetti président suudu meɗen SAS woni docteur Abdourahmani Ka ɓuɗɗondireɗen Gadiel Ka tuma nde suuɗi jayde Walfadjri suuɗi toon taw kadi ɓe dañinen toon émission mo ganduɗa biyeteɗo suudu meɗen hande puɗɗiɗo yaltude Dakar ari ɗo e ndulmaji demɓe ɗum noon ko teddungal manggal no feewi kono sikki ala so tawi en gaari ha ɗo e ndulmaji demɓe eɗen calmina maire o taw kadi ganduɗa eɗen calmina jawwuro wuuro ngo dow kadi nelaɗo makko garɗo hen woni Yahya Déme ko mawɗo min no feewi kono ne kadi e dendagal bandiraɓe jooɗiɓe hen kala sikki ala hoɓɓe meɗen hande mamin limta noon joni hoɓɓe ɓe mamin gartu moɗon caggal e dokkuɗen konngol taw kadi ko cikko maire commune Nabadji Siwol woni mawɗo men Malal Déme. bandiraɓe musidɓe tedduɓe on calminama goto foof inde mum e yettode mum ko yettere Allah mawde nde jooɗiɗen ɗo e Waly Sooma goto e gese gadiɗe e nder ndulmaji eɗen mbaɗa ɗo yewtere ko faati e ndema tawa ko e radio wiyete tawa ko e télé wiyeteɗo Walfadjri alhaali ko Allah jeeyi alhaali muɗum no waɗiri foof ko noon wonirta en jettiri ɗum Allah wurde en ha jooɗiɗen Walfadjri ina waɗa émission ngaji e pulaar émission ngaji ɓamtare e pulaar ara ha ɗo e ndulmaji demɓe donc ɗum en jetti Allah en jetti sababu o somi ƴetti Allah e tat sababu o ko ɓiyam Abdoulaye Sarr jeeyaɗo ɗo e wuuro he jiɗodiraɗo ɗo e wuuro he nafodiraɗo ɗo e wuuro he e eɗen jetta kadi Gadiel Ka mo ganduɗa mo Allah rokki gandal e dañal woni e hakkille mum yomi rutto mi ƴeewa rendinde bandiraɓam min mbaɗa fedde nde ganduɗa ene ɓamta bandiraɓe e fannuji ɗi foof donc min jettimo passage siftinde on kalɗo hen joni woni mawɗo men Malal Déme taw kadi kan woni cukko maire commune Nabadji Siwol ko ɗon calminten maire wuuro ngo maire commune o e dow inde makko woni Abdoullahi Sall sikki ala dakken mawɗo men ɗo wirni ko noon tigui ɗo ɗen jooɗiɗen ko ɗo woni guesa Adiba remede taw kadi ganduɗa guesa mawba kono en dokku mawɗo meɗen Oumar Abou Déme Abou Oumar wadda ko haalanno hen. assalamu aleykum moɗon bandiraɓe goto fof mi salmini ɗum inde mum e yettode muɗum ko yettere Allah noon no feewi o oɗo sikiɗo ɗum mbi noon ko hoynante noko faami hocce eɓe jiɗino hono ɗum ɗo ko ɓooyi kono ko Allah ñaawi ɗum e surtout e télévision biyeteɗo Walfadjri arde ha ɗo e Waly Sooma ene ƴetta ko woni ɗo e Waly Sooma ɗum ko yettere Allah no feewi en jetti Allah noon en jetti mawɓe no feewi en jetti kala garɗo ɗo en jetti kadi sababu o mi yettani sababu noon wawa yettude Allah hono Abdoulaye Sarr gadduɗo ɗo gueɗe ɗe o
en jetti Allah noon en jetti mawɗo fuɗɗude ɗum ɗo o perfida fuudu men SAS on gajjilta en jetti Allah en jettimo no feewi yo Allah ɓeydanmo yo Allah hokkumo sawɗo makko hokkumo fandare makko ko yiɗen en fof en jetti Allah noon en jetti Oumar Yaya en jetti Allah en jetti Oumar Yaya kanko woni fondation ɗum ɗo kala ko waɗa ɗo kala ko yiya ɗo ko kanko fuɗɗi ɗum kanko waɗi ɗum kanko waɗi ɗum janvier 80 o fuɗɗi ɗum ɗo faade oɗo saha alhamdulillah ene doga ha hannde ko yettere Allah no jiruɗon ni ene wawi ɓurino ɗo hunde noon waɗata ko waylo en jetti hen Allah noon ha joni hunde nden ɓoto no fewini kay ko yettere Allah ɗum noon mi hamni ɗo a jarama mawɗo men Abou Oumar ɗo ɗo kalɗa jinnaɗo meɗen Oumar Dieng sikki ala Oumar Yahya sikki ala ko neɗɗo baɗɗo fayidagal manngal e nder wuuro ngo to eɗen garta e salminde yontaɓe wuuro ngo taw kadi ganduɗa ko noccitiɓe ɗo eɓe noccita kala e dow inde musidɗo meɗen Al Huseynou Kane mo ganduɗa darde mum famɗani ɗo henna ko noonne kadi gardiɗo jeunesse wuuro ngo o woni ceerno Mountaga Déme ene tawe ɗo henna oɗo saaha mo gonɗen ko noonne kadi e mawɗo meɗen Yaya Manguel woni Yaya Sall ene tawe ɗo henna ko noonne kadi Abdoullahi Moussa Gassama ko demowo ngana en jiiɗen tawtere ɗo ene gasa taw koye lawol o woni ko noonne kadi e Saydou Déme ko mawɗo meɗen kamɓe kala koɓe remoɓe taw kadi ganduɗa ko demowo basalle humpitiɗo ndema gardiɗo diwan o kala eɗen fonno yewtidde makko kono sikki ala ma woni saaha goɗɗo foof ara ko noonne kadi e mawɗo men taw kadi ganduɗa ko jangguinowo ngana hokki kadi woni remiyanke ngana mawɗo meɗen woni musidɗo meɗen tokara men tigui rigui taw kadi ganduɗa ko dañi darde fayidinde no fewi woni Abdoullahi Mounta taw kadi ganduɗa ko Sall ɗum noon musidɓe tedduɓe sikki ala min naata noon e ndema hande ko ndema woni yewtere men eɗen gandi mbawa ɓamtade gaga ndema woni no président suudu men wiiri Gadiel Ka yonti mbawanen koye men woni hollum en jii hande o so tawi en ƴeewi e nder Afrique battoje nana jaaha jamma ñalawma ala ko gaddata so wona maaro ala ko gaddata so wona kosomeje ala ko gaddata hande so wona gueɗe ñameteɗe taw ganduɗa ɗe gueɗe kala eɗen ponno wawande koye men ɗum woni o miijo to Daara Jolof ñande sappo e jeetati lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e jeenayyi woni 2019 ngam noddude toon dental wiide ngari mboɗo darna banque taw banque o ene yaada e société taw société ne waɗa cate taw ceteɗe woni hen ko usinaji siwnude rakkal en wadde fermaji mawɗi yimɓe ndena kosomeji hande birjele ɓe gandi ko wayno hanti kosomeji goɗɗe mbiyata koto garaga to mbawnin koye men taw kadi ganduɗa remoɓeɓe so tawi ballama ha ndema ka ƴellitima taw moni kala wawa yiitade e hoore mum taw wonani ɗo goɗɗo wawa kadi faggitoyade taw wona aɗa rema gayna kadi duttuɗa aɗa rewe ñamade ha tedda ganda e hoore maɗa ɗeɗe gueɗe kala ko yiyande gam duusodirde e meɗen sikki ala ma en gartu e rewiyanke ngana woni mawɗo men Abou Oumar oɗo saaha mo gonɗen eɗen gandi ndulmaji ko wuuro ndema andirago ndema humpitimo ndema basalle ne ndeme ɗo maaro ne reme ɗo henna basalle ne ndeme ɗo ko noonne kadi kala ko miijiɗa e lijumaji hay fruit ji hay junngol ñaaki kala ene tawe ɗo e cuuɗi meɗen ndulmaji demɓe ndulmaji heɗen tegal e oɗo henna fannu won wadde ɗo henna beeli gam addude awa heesa ko fate banggue nehde liɗɗi foof eɗen gandi ma en gar hen no fewi holko mbawɗa haalande min ndema ndulmaji bisimillah o yettere Allah no fewi tuggi 80 faade oɗo saaha min meeɗani taccude frontiére Sénégal a meeɗa e tum Sénégal koye ɗum ɗo Allah waɗi ni tuggi nden faade oɗo saaha joni ko hen gonni kala kene reme noon remama ɗo nder guesa ɗe baba mbiɗi ɗen kala kene reme remama ko oɗo saaha hande ɗo gonɗen rema hen ko maaro on ni banane nan dari so oɗo saaha ɓenni kala ko waɗete e dow bool bottari ene reme hay liɗɗi mbaɗanoma ɗo jettoɗe mbaɗanoma ɗum ɗon fof remama ɗo to banggue développement meɗen mbiɗen ko ɓamtade il faut duttoɗen koye ndema hen leydi he duttotoɗen ƴeewen no liggortoɗen e poɗɗen liggorade leydi ndi leydi ndi noon ene ligge so wi koye fannuji ɗiɗi ha e tati hay jogoɗa leydi jogoɗa e ndiyam daña aménagement daña équipement sa dañi ɗum ɗo a dañi no liggoriɗa so wonko manque hen noon
ligge wawa yaade noon e oɗo saaha ɗo gonɗen emin ndema maaro ɗo joni ɗo ndungu so ari min ndeman maaro mi reme kañƴe mi reme follere o woni maaro ko jiɗenɗa hen ɗon ɗo joni ko min puɗɗi koye le 5 le 5 juillet le 5 le 15 juin min mbaɗi pipinere ɗo joni min gayni lore gueɗati hen fof noon saɗa yiiɗi feewa mbaɗa ɗum nde poɗɗa wadde nde mbaɗa law daña yurmede Allah addata nde daña ɗum on saaha ɗum woni ko nawrata yimɓe o yeeso ko gueɗal pawringal hen to banggue développement meɗen alay saago jogaɗen kumtiro ko golleɗen ko woni gollittoɗen fuɗɗoɗa law daña hen hunde soña law kadi yiɗi wadde goɗɗum natana ɗum law ko ni minen mi liggotto ɗo e lebbi seeɗa lebbi tati mala lebbi nayyi garoji ko Allah memita ko min soñi maaro ko Allah ñaawi fof noon ne waɗe hen kono noon ɓuuri wawde remede ko basalle ɓe no feewi andi goto wawa wadde hunde ko min e mabɓe gondi ɗo Mamadou Alassane Diallo en kaaliɗen sukaɓe woɗɓe no feewi limtata koye nder guese he kam ndeni aɗa liggo noon aɗa liggodo yimɓe so hunde ɓooyi tan tawat gonga ne nder min jawdirani e nder gueɗe ɗeɗo kala ko jiiɗa ɗo min ƴetti minen mabɓe ƴettide ko jiiɗa ɗo min ƴetta fof minen mabɓe ƴettide banggue amen minen komin liggoto ko alhamdulillah min meeɗani ruttade min ƴeewiyata min soodi banggue goɗɗo wona maaro mum wona tew mum ko remeteɗo ko fof ɗo ñamete ñamete sa remi a dañi a soodani maaro a sohli ko saaha nde waɗa he dewle malla gueɗe goɗɗe so jaltinani jawdi ndi litta mbaɗa hen ɗum ɗo fof noon koye demal he wawi koye demal he dañde noon artema ɗon ɗo garɗa haɗo henna ko ɗon calminten woni jinnaɗo men Ousmane Mangane reñenke Ngana taw kadi ganduɗa gonɗo ɗo henna e nder o ma en gar e maire en tant que maire kalfinade commune Nabadji en jii mbulmaji ko wuuro remowo kadi anne kadi ko hen jeeɗa ka ndemowo aɗa jogui guesa nan ɗo hen no woɗɗani aɗa rema gueɗe foof fannuji ɗi o haalɗo hen ɗi oɗo saaha en tant que dillowo e oɗon fannu holno jiiruɗa ndema diwan o nde sen ƴelliti ha yimɓe mbawi wurde hen walla wonko ngacci hen ceerno Abdoulaye jarama de to banggue ndema diwan o yimɓeɓe eɓe jiɗɗi ndema ka eɓe daari hen wonko ɓe dañata henne kay ene waɗi noon caɗele seeɗa mbiɗa sikki fedde fewno gadel nde suudu men SAS suudu men SAS ma timmitin ko yimɓeɓe mankira ko saabu yimɓe liggodirta ɗo koye banque uji liggodirteɗi ɗi a ƴettat ñamade ndema campagne joofa tawa a yeeyade ko ndemɗa ko ɓe mbima yo abdu ko joɓɗa wontoma mbaɗa barade ko dañoɗa ko jeeya ɗum jeygu ngu moƴƴani donc a yebde ɗo ɗum donc projet makko emin mbiyamo bisimilla makko e nokku he fedde nde bisimilla makko e nder commune Nabadji emin jiiɗi wonde partenaire makko liggodirde makko e fannuji ɗi o haalata ɗi par ce que fannuji ɗi fof ko fannuji goɗɗi ɗo ɗi ganduɗa commune Nabadji ina darani ɓamtare muɗum to banggue ndema sa ƴeewi hande ndunumaji ɗo ko famɗi hen waɗi 54 guesa 54 guesa ndemeteɓo ko inneteɓo sa yaltiɗo a yeehi Nabadji casier nan toon woni ko fewnede ko partenariat l' état e commune ko gotum ɗum ko commune o jeeyi sababu commune o jeeyi sababu 540 hectares nan toon waɗe aménagé wata gas waɗe station pompage waɗe ko donc sa ɗenni ɗon Sinthioumogo e Sinthiou Mbal Firowo e Pamdi min mbaɗana casier ko ganduɗa onne kadi ko guesa mawba woni ɗon sa ɗenni ɗon jaaha casier boyinaji donc e fannuji ɗin commune o ende ne sipire hen
ko wona on fannu ko to banggue ndema ha joni guese jeeri commune o ne sippirama haaɓe dañi sippa carel ɓe dañi guesa Padayer seeɗa Dobbe ɓe dañi guesa Godba to wiyete Jenga guesa Godba to wiyete Fete Ñebbe donc guure jeeri ɗe ɓe dañano ɗumen guese ɗe ganduɗa joni a tant que dillowo e commune taw ko maire oɗo sa en nani joni mawɗo men Abou Halis o holliti wonde ko remete ko fof ɗo ñamete joni oɗo saaha mo gonɗen holno jiiɗon ko remete ko mbete ene wawi yaltude nokku o ha wattiyade Mauritanie walla Mali walla banggue goto walla ko dolɗen fof ko mbaɗa dolɗe ne manki yeeyiroyte oɗo saaha ɗo mbi ɗen jogui eɗen jogui caɗele laabi ɗen goni koye fewjede moƴƴe gasani tan to Allah jaɓima gasoy to gasi ma en mbawa jokkodirde e jeereji mawɗi ɗi kono hadde ɗum minen to banggue mairie mbaɗi anticipé emin mbaɗa centre groupage ɗo labaji ɗo mo ganduɗa kala ko remete e légume ine wawi ɗon moftede wasa bonde min mbaɗi ɗon daral maygal par ce que ali gaji mbiɗen inchallah haala nayyi min mbaɗi ɗon daral ngal ganduɗa ko daral sous régional kamɓe jiɗɗo yeyde ara ɗon kamɓe jiɗɗo yeyde ara ɗon donc joni ɓayda haali haala gaynaka seeɗa tan mi arayna seeɗa président suudu men SAS woni gajjanta o wi o natti ko yidde yiide gaynako rewa e naggue ha naggue jibina rutto rewa gelɗon gayel ha dañi duuɓi nayyi jagga ɓoggol haɓɓa e koyngal nawa daral yeeya dañi capantati ñel se poos duuso hirto ɗon ɗon dañi hen capanɗe jeegom ujunere holno jiiɗɗa miijo makko wiide ɗum ɗo henne yo nattu batten yeyde koye men few watta yaade tawana eɗen juro holno yiyande ma miijo ngo ko miijo wango fayida miijo yongo ɗum to banggue ndemata e to banggue gaynaka o fof ko gotum liggonowo hen tampowo hen o on ɓuuri famɗude ko dañata hen e garowo saccatan wonde hen balɗe balɗe tati on daña hen ko ɓuuri ko ndemowo o daña ko donc projet makko o so tawi Allah yettini ɗum ma remoɓe e aynaɓe fof jiiɗiɗen koye mumen nane artema e oɗon fanno eɗen garta e mawɗo meɗen Abou Oumar a haali haala ndema eɗen gandi ndema sohli ko ndiyam sohli ko gasoil sohli ko engrais sohli hande ko machine aji jaborteɗi ɗi jeni hande so tawi a yiɗi remde a addi machine gabanimama a adanama engrais a gayni kadi a adanama gasoil machine kadi ari soñinima mbiyata ngo waɗa dañde hen walla ala hokko mbaɗa labbi en men eyyi a yiɗi liggade a addanama intérêt ji ɗi fof a addanama a wi kadi yo machine soñani an holko mbewɗa wadde hen il faut ɗon jurnite ko liggorɗa ko il faut ma ganda ko liggorɗa ko holɗum holko woni sa waɗi goho a waɗi ɗiɗi tan a andat ɗum ɗo somi liggima ɗum wonko dañani hen ma Allah ala ko dañani hen alay saago liggey ma jejinoɗa ɗum ganda ɗum holko dañata hen wonko haala e banggue machine aji alay saago kam ɗi gooda soɗi goodi ko kanƴi mbawata wallude yimɓe e gabagol soɗi mballi yimɓe e gabagol ɓe kaali haala coñal mo humtitaki ko woni noon wawa wiide ɗum ɗo ene waɗi gartam ma Allah ala hen gartam kono sa ƴeewitima kamɓe liggotoɓe hen ɓe min de to banggam min neɗɗo noon ñawata ko hoore muɗum ko jiimi hen e banggue machine coñgol he to min fewani no machine ɗi coñidi ni min fewani kono banggue ko yoɓete ko walla ko banggue no soñirte ni woni ko machine aji ɗi goni wona machine aji moƴƴi ma walla conducteur uji ɗi goni ɗino wawa liggade kala coñanaɗe jeeyi woyde pertema maalo ko teski min ko lawol gotol min waɗnede hen kono komi jiiɗi mi wattata hawri noon mata komi fawɗum komi wawa mi wawa bonnude machine aji ɗi mi bonnata hen kono noon mboɗo wawi bonnude conducteur o kam o wawa o bonnini ɗo joni to jarten oɗo saaha mo goɗen ndunmaji guila hedde les années 80 ha yettiɗo hen ko wuuro hemowo tigui rigui ndete aɗa ɓitti oɗo saaha ko ndunnaji remata ko ene haara ɗum ha yalta ɗum walla ala eyyi mbiɗo ɓiiti ndunmaji remata ko hitande foof e fannu mum hitande foof
sibi sa ƴeewi hirande ɓennude nde ko ndulmaji dañi koko seeɗa par ce que jooɗade dañi retard campagne ndungu walla dabbunde ndungu ko maaro remete ko maaro woni ko ñamre sa ƴeewi joni remnoɓe maaro ɓe feccere mabɓe dañi ko seeɗa kamɓe joom guesen ɓe ɓen ɗo kala mo waɗano hen law dañani ko foti dañde ko sibi yimɓe jooɗade ha mois de décembre ene gawa maaro ɗum soɓe dañi semiteji ɗi fof kamen tawɓe no kawa dañde ha yimɓe ndemowo noon deni remti kañum comme banque ɗen koye semiteji ene hokka yimɓe ɓe wattuɓe haqqille liggade law ko ɗum woni hokkata yimɓe ko ha heewa so heewi tan noon jalta mbasa ɗaccude tan ha saha o naata ndene keño toujours jooɗade ha mois de août ndeni fuɗɗo ɗon ko retard yimɓe fof ni kono kodi caɗele oɗo saha joni mo gonɗen mi anda sani biyeteɗo Abdourahmani Ka jeeya ko Daara Jolof waɗɗani Daara Jolof no fewi noddimi yimɓe kala faltaki wi ko kala nguru ɓalejo oɗo saha fandare makko ko yidde wallidde yimɓeɓe ɗanndugal ngal silti hanti heewi gati hande ga henna en jii nana fat saabu ɗo joni en jii bandiramen aynaɓe yanoɓe hikka Dakar nawnoɓe jawdi men hewɓe hen gartiri saabi ɗum ma taw toon nehoɓe ɓurɓen wawde nehede en jii hande so tawi en jii ko wayno yoga e nder leydi Sénégal ko wayno hande Casamance ko remoɓe karfat kene ko nemata ko en jii manggoje nan ɗo kono ko nemata yalta yaha caggal leydi Mali ene nema ha watta yaade caggal leydi en jii ko wayno joni hande e nder leydi Sénégal wonɓe jette ndenete haalamu watta sodde watte nebam oɗo saaha mo gonɗen suudu men SAS yi caɗele ɗe jogui ɗen wi oɗo saaha so tawi en moɓodiri en dañi action ngaji men ene wawi waɗa nden société ji taw ganduɗa ko mbawen remde ha ɓurta en ha mbatte yeeyde hol yiyande men a jarama ko banggue ndema meɗen enen nokku foof e weeyo mum wonko remete Casamance sa addi ɗum ɗo wawa fewde moƴƴata ɗum yimɓe ene gandi ɗum en leydi ndi ala ko wawi bonde e mayri ko weeyo men ngo way noon sike ɓen jogui nguli ko ɓurtu sa daari ko woni ɗo e leɗɗe he ko kala lekki to jiiɗa won probléme woni ko weeyo men ngo way noon ɗum so neɗɗo andi ɗum ma won saaha ma remani gueɗal fo en jogui no mimani ni gueɗal fo en jogui no fuɗɗete en jogui ɗo wortoto maaro sa ronkani mois de juin yahata ka puɗɗiɗo maraîchage mois de décembre yahata ka puɗɗiɗo naata dabbude ko ni ndengol meɗen to banggue ko ndemeten ha mbawani yaltude enen eɗen jogui leydi to banggue maaro kay enen mbulumaji ko jogui ɗen ɗo e leydi ko so ɗum remama wona Sénégal tan eɗen mbawi caggal leydi foof ne wawi hedde hen sibu ɗen jogui ɗo kolade ɗumde koko ɓuuri webde fewnude ma Allah hoddir hunde noon yo fewne nde wawa fewnede en jogui ɗo gadema ɗo wiyete cafoton ɗon ha jibila ha sadil ɗum ɗo so remama ne weeɓi fewnidama e kono noon wona noon fewitta ko laamu jogui gaddeɗal soɗo fewnima moni fof ne wawi remde hen ha tampa dañen hen ko hay goto anda sibu nden kono batoji ɗi gaddiroyta maaro ni ko noon otoji ɗi siɗɗen nawa maaro tan banggal goɗɗo caggal mum ɗum ɗon ko jogade en jiiɗon leydi jogade en ɗamni kala noon ko mbimami ko waɗataki yimɓe foti wadde nde sabda tan a jarama golle ma jooɗi peewi bandiraɓe sehilaɓe no musidɓe tedduɓe siftinɗen eɗen taweɗo hen e cuuɗi meɗen ndulmaji demɓe to ganduɗa ko wuuro remowo no fewi no fewi kala ko miijiɗa e ndema ene ɗo henna e ballal Abdourahmani Ka woni président suudu men eɗen taweɗo woni kadi ɓinede mum hoorejo leydi Sénégal saabu o wi ko nanata hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ene eewo ene wi onon wonɓe caggal leydi gadde jawɗele moon ballodiron e wonɓe ɗo ɓe mbawon liggade saabu sukaɓe nan ɗo henna ko ma golla oɗo saaha mo goni en tant que maire dinnowo e commune Nabadji président suudu men wi ko 14 région taweteɗe nder leydi Sénégal kala hen région wonɗo yiɗi ittude kene foto wonde sukaɓe yonɓe homnude ɗumen ngam teskede lecce ne ngakki te eɗen gandi hande ndema ka no wirni ko ndema koko remte ko ɓooyi kono hande ji won karameji kese garde yimɓe fof jango ɗum taw koye gaɗa so tawi financement ari wawa yaadude hen hol yiyande ma yiyande makko no yimɓe jeernima ɗo wondi hen temedere dow temedere wadde feere no yimɓeɓe tengguitori
ɗum en tant que maire ilaɗo ɓe ɗum wona min namdande ko toon abou namdiɗa machine ngaji ɗi beele holno yiiri ɗum so tawi eɗen jogori ɓamtade eɗen jogori yarude yeeso alay sago mbatten liggorade machine ngaji Mama Samba Diop gottuɗo walla yuɓande Allah woni mum wiyatno Jalil Dembil caka guele Louguel ko kañum ɓe gaddoje tan kiringel gale donc alay sago so tawi neɗɗo sa jogima hectare goto a wi aɗa liggoro machine a dañata kono sa dañi hectare uji nayyi hectare uji joyyi hectare uji sappo ha nogas aɗa rema ɗum alay sago hutoroɗa machine aji donc koko yonti ndema kama waylo koko yonti kono yadata koye moyen oɗo saaha mo gonɗen ko fate dañde heɓno sukaɓe no wiruni en tant que dillowo e commune oɗo saaha mo gonɗen so tawi ɗum yettima holno naydirton ɗum emin jaɓɓi ɗum emin jiiɗi sukaɓeɓe kelle surtout ndulumaji ko immaninoɓe ɗum mbaɗi ɗo galle mo mbiya tan ko galle pinano mbaɗi hen machine ngaji sukaɓe ne keble hen mbaɗi demande to laamu ha en dokkama centre formation professionnel gonɗo e mahede sen dañi eɗen mbawi yodide ɗum on kuɓe jaaɗiɓe kone ndeno ara tan ko dusde en donc emin bismilla tan bisimilla makko o wi bisimilla ma en calminiɗo en juurima taw kan ganduɗa ko mawɗo meɗen woni Oumar Mamadou Déme taw ganduɗa ko reñenke ngana tambiɗo hen ndema ko fati e banggue jumri e gueɗe fewɗe so mbiɗen limta tan remoɓe ɗo e ndulmaji wawata gasde kono sikkarama min garti moon joni joni dawal ɗimmal so gueɗe o haaji musidɓe tedduɓe no mbirnoman mamin garti moon dawal ɗimmal kono sikki ala so mbi ndulmaji demɓe en kalat ndulmaji suneɓe kaalen aussi sabbundu kaalen mbahna dow mbahna less ha nabbaji e ko taari ɗum kala ene less ndulmaji wudduru ha fanna sadel kono noon kadi mima ene dow muɗum dow kanko dow jeeri ɗum ko wuuro Alpha ha fanna kawel e ko taari ɗum kala ndulmaji ko wuuro heppinago e nder oɗo henna diwan no fewi kadi ko wuuro andago tigi tigui kadi ko ɗo henna woni to lamɗo leydi Sénégal jeeya ɗum noon so en gaari ha ɗo henna en mbawa wasde salmindemo nde tawno ko sehil mum gajjel no fewi ko ɓi nene mum gollittoɗe jamma e ñalawma yaadiɓe jamma e ñalawma eɗen mbiya tan yo dusumaɓe ɓooya ha hande gonɗen koye cuuɗi meɗen ndulmaji demɓe en jaltani ndema kono kadi sikki ala eɗen jooɗiɗo henna e mawniraɗo tedduɗo taw kadi ganduɗa ko jinnaɗo woni taw ko mawniraɗo tedduɗo jinnaɗo woni Abdoullahi Munta taw kadi ganduɗa ko Sall kono noon kadi eɗen gondi kadi e mawniraɗo tedduɗo woni Yahya Manguel taw kadi ko Sall sikki ala min jokkuma konngol calmina bande oɗo gadduɗa kay Aboubacar mi salmini dendagal yeeɓiyankoɓe Ayaw Haaldude Walfadjri mi salmini kadi sababu o Gadiel Ka salmini dendagal membre uji jeeyaɗi e suudu men ESA en calmini bandiraɓe arɓe tawtorede yewtere nde e oɗo nokku mo ganduɗa ko nokku symbolique ko nokku ganni par ce que ndulumaji naji fof so wiyama waali sooma miijo rutto e hanki wonande hawrunoɓe hen walla nanannoɓe ko ɗo wonanno seedde yimɓe tumani gummoto jeeri ko ɗo ceeɗanno ceeɗa ɗo ha ndungu tawa ɗumen ɗo won hen ni ko wayno amen galle amen ene rumanno ɗo donc ko nokku symbolique émission kadi baɗɗo fayida mo ganduɗa ko goo muɗum wonde e Walfadjri adiɓe kaali hen ɗum noon bandiraɓe fof jette hen to banggue présentation addi en ɗo ko ndema hayso woni to banggue golle laamu wona ɗum woni golle men kono noon ko tengtinde tan ndulumaji naaji kala jibinaɗo ɗo mawni ɗo fudgonmi noon koye mawnam Abbas Songane gonɗo ɗo o en calminimo kañumen gonno mawɓe amen to banggue jangde tumnorɗe amen e koyɗe maɓɓe min ndewi min tawi ko jomum ƴeenga école abo jinnaɓe mum seedde waalo min tawi ko jomum en ummo lycée ara hocci jalo muɗum faya guese
ha jolal walo naata ƴetta baɗa ko lycée ha komin jeehi université komin ceerani e demal ngal donc mon ne yaadi e golle ndema ha ko hay ko ƴetta liggey ƴetta ko ha joni kadi jippita e ndema ka ɗum noon hannde wawɓe hettinde abbas walla hettinami e écran o amin saade remoɓe o haw ɗumen hay gatte ko noon gulumaji wayi wona minen tan a jarama mali gartana joni so jomiraɗo hoddiri mawɗo men Yahya Sall bisimilla bandiraɓe salmini on goto men kala inde mum yettode mum salmini gardiɗo ayawa habridal o ha tentinane an e salmini dendagal wonɓe ɗo hen nofitiɓe ɓe ina hamni feet tan jamma woni koye arde so wona ɗum jogui ko heewi ko haale in kaali ndema eɗen gandi nden ndema wonno ko jeeri e waalo caggal nde yoora hay hanndi e kitale capanɗe jeeɗiɗi tawi capanɗe jeeɗiɗi tawi capanɗe jeeɗiɗi e joyyi ko ɗo ndema ilnaka naati ngulumaji ndema machine fooɗa eyyi machine fooɗa addi ɗum ko yooro tubi kitali capanɗe jeeɗiɗi ha capanɗe jeeɗiɗi e joyyi yooro e keejeji bonɗi bannoɗe ɗum ko ɗum namni ɗo ndema ka e hitande ujunere e temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi e jeegom woni 1976 ngesa Gadiba waɗa ɗo ɗo gaɗa maayo ɗo ɗo wiyete Naare Abou Oumar haali e hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeetati ko nden mbaɗo o cosa ko ngam yiide nafoore mbaato addani Ba Oumar wadde ɗo ene jokkodiri e SAED nde tawno ko noon nafoore nde soyni hen omo jogui haqqille jumtuɗo omo soyni ko yimɓeɓe hewɓe jiyama simen mbino nden e oɗo saaha minen koye ɓenniɗo hen no fewi a jarama tuggude noon kitale ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe jeeɗiɗi ha capanɗe jeetati e joyyi ɗo ko fof ko laamu ndema ka ko laamu waɗata fof ala ko ndemowo waɗata tuggude capanɗe jeetati e joyyi faade capanɗe jeenayyi e joyyi ɗo ko hen feccere ko laamu hen feccere ko yimɓeɓe joni tuggude capanɗe jeenayyi e joyyi ha capanɗe jeenayyi yimɓeɓe kadi ndimagu mumen fof hankkadine koye mumen saɗa jogui e waɗata so ala nam waɗa seddi a yiɗi hen taggue seeɗa joni anda ko jiɗɗa haalde ko wonano ɗum mi jakka hen mbaɗa artemaɗo saabu ko kalaɗen ko hunde wonde nafoore taw eɗen mbawa yañade hen seeɗa no fewi no mbiɗani ko noon jamma woni koye arde wonno gonɗoɗen koye tooɓo ha joni koye ndulmaji gonɗen tan en tant que jangguinowo wutto kadi wona rimiyanke ko golle ɗiɗi jaaduɗe oɗo saaha nayeten koto banggue basalle eɗen tini hen sahi so basalle ndemama ko gonga won hen ene heewi bonde won hen kadi ene yaaha holno mbawɗa leɗɗirande amen oɗo saaha basalle ɗe so ndemama holno ɗe joggatta ko mbawde bonde Abdoulaye jarama eɗen mbawi rendinde foof tan mbaɗen ɗum rew sewo sewo kadi tonngel ɗum e tonggode wootere woni caɗele keɓeteɗe caggal keñal ɗen caɗele noon ko caɗele jeeyi walla caɗele baylugol moftude ɗum taw bonata eyyi jeeygu moftugol e baylugol ɗe geɗe tati woni caɗele keɓɗe caggal keñal mi yetti basalle mi yetti pomme de terre ne remeɗo ko wayno tamate ene moƴƴo ɗo a suusa remde hen ko heewi par ce que ala ɗo paaruɗa e dendagal gueɗe mbaɗi noon donc ɗum ene jeeya e caɗele ɗe ganduɗa laamu ngu ene foti e yimɓeɓe ene foti yurnade hen gollo hen beete yimɓe jalteɗen caɗele hayso woni noon eɗen beltani laamu ngu e initiative mabɓe wonde waɗa saaha dartina natgol basalle gummotoɗe caggal leydi ɗum kadi ene walli remoɓe ɓe ene foti yettade gueɗe filiéruji goɗɗi ɗi mais ene foti wawde yaadude kadi e moftirɗe e on ɗon saaha kadi eɗen jetta laamu ngu notamment commune nagaji hande o ɓe mbaɗi ko mbiyete clé de testage nokkuji moftirɗi basalle ha wona dumunno tawa bonani wawa yaltinede yeeye eɗen ɓeyda kadi erago faade e yimɓeɓe pour ɓeydo wawde ƴewde wawde yaltinde ndemanteeri caggal leydi hande o eɗen gandi won filiére jaltowo leydi ko fate kanje eyyi e tant que yimɓeɓe mbattani yaltinde caggal leydi ko ɓurtata ɗo ko
gartam dañiraake no feewi ɗo henno mami artimaɗo sabu ɗo henno ko hunde wonde fayida no feewi musidɓe tedduɓe sittini noon tan yewtere men waɗata koye guese ɗo wiyete waali sooma ko ɗum saabi jammari kono sikki ala komin kalata ko ene waɗi nafoore no feewi feewi wona seeɗa ma en gartu e mawɗo men Yaya ceerno Yaya a haali ɗo henno ndema hanki ko laamu hande en keeɓi jeytade koye men eɗen ndemano koye meɗen nde laamu jogui en nde en joguiɗen koye men nde holnde ɓurɗen yiyande koye men sabu andi yimɓe ne goni hen saahaji teddeji e tekkeni eyi nde laamu jogani en nde nden ko seeɗa heewani ko remete nden heewande kam ɗiɗi ngam fuɗɗi remeɗe ɗo ko 0,20 kala fo e hirande ko 0,20 joguino ɗo woni fuɗɗode ɗo hande noon aɗa tawi darima e foyre fof ene mbawi remde hectare ene daña hectare ɓurɗo hewde ko dañata hectare te foyre nde ene jogui caggal nde huufi ko ene daari sagataɓe jeegom ha e sappo fof taw ko foyre nde ko hen wuuri ɗum noon e oɗo saaha hectare goto wawa nasde foyre so famɗi kam foyre fof fotani mankude awde dañƴi hen te kadi so ɗañintino to so immottono to ko wallitanno yimɓe caggal leydi woni hol ustade ɗum woni wawanno wallude yimɓe tawa ndema ka ene yaaji ha ɓuura ɗo ma won ujunnaji ɗiɗi walla ujunnaji 4 hectare nan ɗo kono noon ko waɗaka fewnata so fewnama no Abou Oumar haal noon anda Abdoulaye Sall ma yimɓeɓe fof guuri hen ha mbatta yeyde caggal leydi eyyi ndiyam ngam ko ɗo joni ɓuuri ende laamu ngu jogui fof ngam so tawi neɗɗo ene rokkuma tuuji e kala saaha ene rokkuma wawde waɗande hoore ma ko nden dañata tigui jogade pellital e ɓerde nde tawno haaɗi en yiyat tan ko ɗaminare e ñoofade ɗaminare e ñoofade haaɗi en yaadi ɗaminare e ñoofade haaɗi en yaadi ɗon artuga joni joni ɗo henna ko toɓɓere wonde fayida no fewi mi arta e maɗa sen ɗo kalɗa haala ndema taw kadi ganduɗa gueɗe ɗe aɗa keewi bonde ɗe teppoɗon ɓe mbañi caɗele en jii oɗo saaha mo gonɗen suudu men SAS taw ko banque gonɗo ɗon yiiɗeɗe henne gueɗe holliti ɗum ɗo henne so tawi heɓɓitama ene wawi watta ɗum subside ko wayno hannde basalle ko wayno hannde pomme de terre mo demiteɗo henno holno jaɓɓoɗa ngo miijo caggal mere hoore mum bisnima ɗo henno suudu miijo ngo ko miijo yimɓeɓe newanade ɗum yettade financement ji ɗi gariɗo maire haali ɗum nane ɗum ko gooƴa alay saago remoɓe keɓe mbawa dañde juɓɓudi dañi juɓɓudi wawde tambade programme uji mumen woni guilay wadde planifié holnde ndemeten holko ndemeten holno ndemirten hol programme mumen mbawa jogade juɓɓudi wawde jokkodirde e suudu SA suudu men SA wawde wonde hen des actionnaires tawa mbaɗa créé des mutuelles e nokkuji he foof usta teppare faade SNCA hande eɗen jetta SNCA d' accord wonkoɓe mbaɗi wonɗoɓe keedi yimɓe kono hande sa yiiɗi crédit d' investissement woni crédit moyen terme ganduɗa ñamande ganduɗa duuɓi jeegom duuɓi jeeɗiɗi ha mbawa sosde hen guesa ma walla mbawa sosde hen micro entreprise maɗa baylirɗo remru an andi ko jiɗɗa wadde on financement hande ala SNCA hay sono woodi yettade mon satti ha ɓutti woodi ko no mbirni crédit ji campagne ñamande ruumo de valeur hande ko kan ndema coyndien ndema puɗɗotoka guila debdu beyi walla galle nayyi dorde immo toon yinnora e guesa ba reme ba soñe les sous produits ko wayno huuɗo saño en duttoɗo mbayle mbatte ñamde jawdi jawdi ndi so yaha no mbiɗa ni wasa tongede nawe daral mais wawa waylede
waɗe poduji mofte yaltini caggal donc pour yimɓeɓe jaha toon alay sago ko ngaluuji mawɗi ko ngaluuji juɗɗinaaɗi ko ngaluuji kadi ɗi enen e koye men jeeɗen par ce que ɓamtare meɗen so tawi ene jogori duumaade ene jogori nafde en yataw fuɗɗi koye men yataw ko enen jogii juɓɓuri ndi enen jogii walango ganden to gummiɗen ganden to paaɗen ganden no jaaruɗen. a jarama tafara Abdoulaye Sall golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe andinɗen tan ene miɗɗiɗi no feewi oɗon jogorɓe yeeso oɗo hen émission gandon kam ko guesse waɗa kono kadi jamma koko ari tigui rigui kono sikki ala gartan haqqillaji ko haalde ko ma en gartanaɗo joni joni ko haale ko fate banggue ndema ka ñeccal to banggue maçon eɗen jetta musidɗen Alhaji Seydi Kane nan ɗo kañumne ko on fonno yaari kadi ka reññente ngana a haalde henno ko fate banggue remru yandu no feewi en testimoɗo joni e haala Abdoulaye o haaliɗo joni joni ko fate banggue alay saago ndema ka jokkodiri walla ndema keesa mbete oɗo saaha remoɓe diwan o kamɓe kala koɓe neɗɗo goto walla ɓe tiyo eyi remoɓe diwan o ene wayno wonɗoɓe ndendi wonɗoɓe keesi ngam ɗo joni sa yaltini remoɓe gese mumen keeriɗe ko woni jogiiɓe groupement ji privé ji goto fof jogii groupement mum hoore muɗum kono eɓe jogii ƴeñoɓe ɓe ndendi kamɓe ƴeñoɓe GIE de privé so tawi a ruttima e yimɓe jogiiɓe groupement ji woni yimɓe sappo walla nogas ndenda ko ngannda kologal gotal ko wayno demɓe a walla demɓe deɗi ɓenne kadi ene ndenti kadi eɓe jogii ɗino moɓe ndendi ɗo ɗon mbi gonɗen ɗo ngulumaji ene jogii ɗiɗi GIE renndingol fodde 52 GIE ko ɗum woni hooreji 52 GIE ko anardi ɗum woni hooreji gonɗon ɗiɗi ngam remoɓe ko remoɓe eɓe jokkodiri e on ɗon sonno eɓe jokkodiri to banggue so tawi eɓe jokkodiri eɓe jokkodiri jara oɗo saa en mbi ngulumaji ene wona ko wayno pomme de terre ede kadi so tawi ari e saahaji ne heewi bonde mbete ndema ka holko mbawɗa laɓɓina ndemen e ndema ka no foti yaarude ha wasa bonde walla holɗo eyyi ɗum ɗon wonko nganndumi hen nde wonno wonani reni koye dow gooram namdami ɗo ko guule ndi laaɓami tawno miri ɗi e gueɗe ɗe fof ndeni koye dow hooram mboɗo ndaari pompiteer ko ndema koɗa e nder nokku he ko ruuma adingo ngo ko dabbude yawtude nde ko jiiɗa e ndeɗo fewano ko haɗi ɗum kewde ko ko wonde yimɓe ɓe ko goɓɓe hen goo ɗiɗi waɗade saaha nde fonno waɗede nde yawti computere yiɗi ko saaha ɓuuɓol nde waɗade hen taw hankkadine ko nguleki computere o ko heewi hen boni no fewi walla miija fof boni ardiɓe addunoɓe ɗum ɓe kadi ndewinaki gueɗe ɗe gandini yimɓe ɓe koni gollete ko bonni ɗum ko fof kadi ko kamɓe bonni nde tawno bonni ɗum ko ɓuuri hewde ko gueɗe ɗiɗi goo ndema ka hen ko ndiyam ɗam ngakki ko kamɓe jogui probléme ndiyam ɗam ɗum woni sababu ɗum kamɓe ndeni gueɗe ɗe donc ene gueɗel ɗiɗi ɓen gueɗel gotel gueɗel ɗiɗi ɓen ngel ɓe mbino ko eɓe gaddana min coodowo min mbi hankkadi ha ɓendi ene soñe ɓe mbi ɓe nani coodowo ɗum woni ko min ndenno ko boni joni so tawi oɗo saaha remoɓe ndulmaji ko fate banggue pomme de terre keeɗi usine wona ɗo taw ene wawa hutorade walla ene wawa waylude ko wayno pomme de terre wasa bonde holno jaɓɓorton ɗum en tant que gardiɗo fedde hay somin dañani usine o somin dañi tan hay sinno ko mo ene wiyo hammeɗe ƴettuɗo boɗenowa luumoji ɗum dali minani remde hay oɗo yewta campagne garoɗo ɗum goni ko heblanade dabbudaɗo a jarama wadde suudu men SAS ko an yiiloto musidɓe tedduɓe ndulmaji ene waɗi histoire no fewi en mbawa arɗo henno ndema ko histoire mawɗo kono kadi sikki ala jamma koko ari no fewi eɗen gandi hunde foof no waɗi tan naturel muɗum ko lumiére mo jeytinɗo henno ko moto beele mbawon famde min goni ko guese nde tawno min jiiɗi ko andinde on ko golle kuccana ko golle payna joni ɗum fof ko gollotoɗe ko jahowo gollal mum so arti wakko jala mum faye guese ko ɓen goni ɗo ko ɓe kaldir hen ɗo ɗum noon suudu men SAS président suudu men SAS gajjel ka ayi e mballodiɗɗa men ɗum woni action aɗa kedi aɗa cabbi leydi ne woodi ndiyam ne woodi nangue ne woodi sagataɓe ne goodi yiɓɓe gollade ne goodi ɗum noon hande eɗen ɗo hen en jooɗi en nani ko remeteɗo ko maaro ne remeɗo basalle men ndemeɗo
pomme de terre ne remeɗo henna hay fawata e hoore mum ko ɗo yalti min goni koye maaje hande o min dañi ɗammiɗe ha tiɗi fofere mumen kadi ta kono sikara kangen so goto ko wayno jinnaɗe ɓen Ousmane Mangane e wonde e leɗɗe e mabɓe Mouhamadou Ba en nanɗo ko hewɓe yaaɓe ha tiɗi foftere men garti duppi e ndema hande kala kene wiye fulli diwowo Maroc walla diwo banggue goɗɗo ne dañeɗo consomeji irriteɗe ha heewa ene dañeɗo heddi ko ngaalu heddi ko société ji heddi ko bawɗi arde taw kadi ko enen jeen ɗum koye men beele mbawen ɓamtude nokku men en jaari maire jonjoni o haali gam jaɓɓade mo suudu men SAS gonɗen ni kadi suudu men SAS heeɗi hen beele mawɗo no fewi ma en gatti kokara men Abdoulaye Sall oɗo saaha eɗen tawe ɗo hen e waali sooma ko ndema woni ɗo hen en ji oɗo saaha banana nan ɗo watti wene ɗo mango nan ɗo hen hol yiyandema e kala ndema kesa arta ɗo hen oɗo saaha eyi tokara jarama ɗum firti tan ko président Macky Sall yiyande muɗum ittude jiggore yimɓeɓe guura e ko ndemata ko ndema ko guurdata ko kadi ndema ka rutto wona moteur de la croissance économique PSE makko ko ndema woni moteur o woni ɓernde nde wadde nde yiyande ende waɗi dalilu nde waɗi dalilu tawde ko mbiɗe ko woodi ko fof ene woodi pellital ngal ene woodi leydi ene woodi ndiyam ene woodi juuɗe ene ngoodi heddi tan ko juɓɓude juɓɓude ndi remoɓe koye mumen alay sago juɓɓude mumen feewa mbawa fewjidde ko gueɗe kewɗe Yaya Sall haaliji laamu ngu toppiti yimɓeɓe yimɓe so toppitama ko mumen yo moƴƴinen koye mumen ko mumen ɗum noon rewata d' abord koye juɓɓude mabɓe organisation donc les organisations paysanes alay sago ngaro jogo yiyande jogo karallagal jogo technicien ji mumen ɗum ɗon kadi so yawti alay sago yimɓeɓe ndenda golle ɗe arɗuɓe ɓe noodiɓe ɓe gattire ɗo noon eɗen jetta Allah eɗen jetta ɗo Allah ɗo e ndundumaji ɓanninoɓe ɓe garti ɓe gartiri sen mbaɗi cité Demɓe Jeune ko référence e nder Sénégal ko ndema ko guesa immigré ji Demɓe Jeune ko guesa immigré ji ɗanninoɗe mbaɗi toon fedde dañi ga leydi mbaɗi aménagement ene ndema ene coña ene jeeya wonɗo keedi en jetti Allah aussi sawo sukkinan ɗo banne ko guesa immigré ji France e a siki Ousmane Mangane en mawɓe adiɓe fuɗɗorade yo Allah yurmo yaafo date makko kadi wawi heddade e meɗen hono bamen ceerno Moussa Gassama ko pionnier ndema e nder diwan o ɗum ɗo hen production privé guesa hooni mbiɗo sikki omo jeeya adiɓe wadde ɗum ɗo henne e wuuro ho hay gese meɗen agriculture ɗum ɗo hen aménagement ji gaɗan ɗi e Yaya Sall wiyata au lendemain de la grande sécheresse des années 70 ganduɗa baɗanoɗe pour gona saabu ndiwa heege ko ceerno Moussa woni sababu kanko ummi ɗo yehi cubalel o yehi gesa nafaji o yino wayi o arti mawɓe wuuro ngo jaade makko jaɓanimo ko yalla ɗum ko Sam Bantaji kañum won saaha joom wuuro ko ni ndema ɗumnaka natima e wuuro he wadde ndema collectif ba ceerno Moussa nani hen ndema privé ba ceerno Moussa nani hen kono noon suusi yimɓeɓe holliɗo foof ne wona kaw Mariaya da Bayal Arwa ɓe mawɓe ɓe tinnani yimɓe ɓe perani yimɓe e lawol hande goto foof ne wawi
naatde heen hannde kala joginooɗo lowre nde jeeyande hoore mum ɓadiinde maayo waɗi ko ɗum waɗi hannde yimɓe njaara presque hakke capantati groupement privé ko gonɗi ɗo wuro heen groupement aji naaɗe jeeyi ɗum ɗon noon wadde ko mbiɗen ko tigi rigi ene wona yimɓe haali banane en kaali ndema e sowoji goɗɗi hay gerte ngannduɗaa remeteno ko ɓuri seereraɓe reme dow jeeri hannde watti waɗede e kaylisaji e ko nanndi heen ndeke ngannden tan to feewa ene woodi laawol ɓamtare ene woodi heddi noon ko holno jaareten heen mbete en mbaɗat gooto tan o yaha haa ɓooya goɗɗo a boo haa ɓooya ɗum walla o yaha haa ɓooya woɗɗi ɗum ruttoo leltere waɗa walla en mbaɗa diɗɗal meɗen enen fof jaaden ƴettuden a jarama ɗo koye nden ɗon toɓɓere gonɗen gartuɗen a jarama toka mintaji men gasi ha laaƴi nde tawno waktune raɓɓiɗi no fewi no fewi no fewi fiya wona seeɗa ɗo garɗa ɗo ko ɗon tan ɗum woni ko suudu men SAS yiiɗi arde wallude en oɗo saama gonɗen taw kadi suudu men SAS wiya tan ko ardi ko président Abdourahmani Ka kono ala ko kala naɗɗo hen kadi jeeyi kala naɗɗo hen kadi jeeyi haymo naata hen kamin jeeyi ayi ko wallude yimɓe fof kadi kadi faltaki ha tenti noon enen nde tawno eɗen tini eɗen ngakka ko wayno bankaji eɗen ngakka ko wayno gollorɓe nde tawno hannde ko lumaji no mawni men Yahya wiiri hannde ɓeɗo henna woni hannde pelle gonɗe ɗo henne ɗe so tawi hannde keeɓi ngaluuji ene mbawi yaltinde heege caɗele e woɗɗe ɗum noon min dokkuma konngol tan cakkitiri ko fate banggue ndeema ɗuɓɓundi laamu ngu waɗi ballal mum waɗi aménagement leyɗele goodade ɗe ƴetti équipement ko wawi gollade ɗum kadi rewni no hanniri ha yetti ɗumen yimɓeɓe ene mbawi yaade yeeso waɗi junngo mumen kadi e taw banggue wayno Sénélec en e ko nandi e ɗum nde tawno yimɓeɓe hannde ɓe jogui caɗele mawɗe to banggue Sénélec saabu ko ɗum haddi men yaade won woppuɓe min ko faade courant ɓe facturaji seeri ha ɗon wawi haadde kadi kanko mawɗo leydi ndi omo dari darde mawde pour wallude yimɓe ɓe no ndemiri kono ɗo rewata ha yetto ɗo so temedere imminoma to yettata ko duuɓi jeego ko heddi fof ɗum ɗon so tawi ƴiwani ndema kaka yahata hay nokku assalamu aleykum aji a ɗum en konngol maɗa tan mbayi yiɗu faade renndo ngol eyyi mbaynoten tan ko d' abord yettude Allah par ce que wuuro doole mum ko ɓiɓɓe muɗum yettandema Allah yettande feccel saare Allah par ce que min jin nde jaltata ɗo yanoɗo ko almouro ɓurano yanoɗo ko alpha saria hande arti ko jayandiyanke e neɗɗo ɓamtare neɗɗo daraniɗo ɓamtare addi ɗum ɗo kadi oɗo émission adi waɗede ɗo henne wuuro he émission Pulaar Walfadjri développement abade waɗe ndulumaji ko wonde ko joom cakka jiimi e cakkude muɗum ɗum noon Seydou Sarr min beltanimama a jarama e wadde erago noon erago e dendagal ɓiɓɓe Sénégal foof ha tengti noon ɓiɓɓe Fouta gartun ɗo ha e ndulumaji affaire développement ko affaire goto foof ko affaire yimɓe foof goto fof yo gonɗin d' abord gollal ngal goto fof waɗa hen junngo mum goto fof gonga hen so ɗum ɗon waɗama tan hawnaki ma woɗɗo yetta e erago faade e laamu hun en jii président Macky Sall ko faari e kaɓirɗe délictuel koye laamu makko naati ga tigui rigui faade fottanno e tracteur kewɗa han sako dagana gonɗa moissonneuse batteuse sako rocebe so gonɗa hande ɗin ɗon machine ngaji foof ɗo jaaɗa e beddaji men fof fof kadi majji kono noon otoɓe jejjit kaɓirɗe togose ɗe abou haalinani wonɗo moissonneuse batteuse heeɓani tawa noon fausseuse ene heeɓa ɗon machine tesowo lappowo
wonɗo tracteur heƴani ha motoculteur ne heeƴi ɗon nanne ɗon ɗum noon yo ɓe mbatta mécanisation mixte kaɓirɗe mawɗe dolluɗe e kaɓirɗe kasidiɗe bawɗe yettade goto fof a jarama noon jarama golle ma jooɗi peewi musidɓe tedduɓe bandiraɓe sehilaɓe ɗum ɗo nande yewtere meɗen taw ko suudu meɗen taw kadi ko ɗo en ndul ha ali faɗo so jomiraɗo hoddiri assalamu aleykum wa rahmatullah hika ala wa barakatuhu comme tous les dimanches 21h30 23h seen émission Jamet dañu war a xam ne que wujje démb ak wujje tey dafa wute lool ndaxte démb ba ñuy wujje politiquement lañ doon wujjee. mais dafa am rivalité boo xamante ni bii dafa am bu nit ñi doon créé ak bi nga xam ni moom la sénégalais yi bu ñaari ñi doon créé Youssou Ndour ak kii après lay soog a ñëw boo seetee dualité xëccoo bi c'est Omar Pène ak Youssou Ndour. koo ci demoon ci téléphone portable am mënulaa génneel fu ko morom musicien waxee lu ñaaw ñaari ñu bokk génération ci milieu bi ñu nekk dafay am kujje gi nag dina am tuuti lu ko sabab muy jalousie. ñoom ku ci nekk ci ñoom am nga looy wane sénégalais yi ni ñu ko mën a concerné nañ ko jàppee noonu ñu sóor ëllëg ndax àdduna scénario la te nettali bu baax lu am solo la ci doomu aadama maa def yi ñëpp amul ku la mën a indil benn texte ni la yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy dem Medina dañ ko doon ñu digal texte bi daa bëgg indi ko amul texte amul fenn fu ñu jàngee c'est une business ñun dañoo dégg ñu ne mën nga takk jigéen ndax alalam kooku business la loolu chariatul islam reconnaître ko bari na góor ñu am ay jabar saa ci njaaloo la ñu def guddi ak bëccëg ñu koy def xam nañu ko jafe-jafe téléphone boo xamante ni da ko jëndoon Colobane defee na ko mu tëdd 4 ans bi muy génn wax dëgg yàlla sànq yi dafa bañ ndax nee na dafa amee rhumatisme te it foofu mu nekkoon ci kaso bi mi ngi nekkoon chambre 1 def na fa 3 ans et demi beneen 6 mois bi mu ngi ko def ci li nga xamante ni moom moo di infirmerie ndax foofu lañ ko doon fajee. loolu rek état bu Sénégal waroon na cee taxawaale ci jamono couvre-feu bi rek waroon na ñëw recenser mboolem koo xam ne sa xel dafa wàññeeku ndax jamono boobu ñoom ñëpp a ngi ci biti. mais pourquoi tey ñoom warul seen mbokk ba tey ñu jël leen à charge ñu bëgg a taxaw ne kii kat sama mbokk la wala xam naa ko. waxi dof daal moom day jaay ci miim réew dof mais dof yi nag ñoo ci jariñuwut. waxtu wa daa jotati jotaale waxtu xibaar ci kàllaamay Kocc ci leeru jamono ñu nuyu leen bu baax yéen ñu sopp sa foofa xaw tàttali xibaar fële ci Walf TV télé bi lamboy sarbar te koy wasaare fépp ci adduna di gën a fës yokk xibaar yi bokk na ci askan wa yeewoo ci diwaanu foofee di Fissel ak Ndondol ba Ndangal